Amadou Tidiane Talla mi salminima. Mi salmitimama. Fedde adnayankore Amérique naare USAID dartini golle muɗum taw nden noon fedde ko mawde hinde gollida e leyɗe ɗuɗuɗe hinde heewi e leyɗe meɗen Afrique. Yewtiyen ko no jaɓɓorɗa ngal pillital sabunade ma an fedde maɗa hino gollida e USAID. Eyyi ko noon no yimɓeɓe fof naniri nouvelle o ni minenne kadi min keeɗima nouvelle o beele ko projet MCA ko on tan dartina walla ala ko projet ji ɗi fof dartina ɗon emin ene manki min taw labde par ce que ɓemin gollodirta ɓe ha nini o saaha mo gonɗen o emin gollida e USAID e rewde noon e projet biyeteɗo doolel mbayi ɗum waɗi min keɓani maɓɓe taw habaru kono kam ko min mbawmi wiide kam Sénégal miskineɓe Sénégal ene naftori no feewi e ɗeɗo golle sabu minen hande o woni duuɓi 12 ko ngannduɗaa emin gollida e USAID e programme uji maɓɓe ceertuɗi kono noon minen komin keeri e maɓɓe ko baŋnge golle koko abbiti e ko faati e ndema min nganndi noon woɓɓe ene naftoro ko faati to baŋnge cellal to woɓɓe ene naftoro ko faati e baŋnge jangde haa teŋti noon e jannginde ɗemɗe ngendiije ko ngannduɗaa minen ko e ɗemɗe ngendiije min ngabbi ko heen min janngi haa hannde o min batti yiide bindi min batti huutoraade ɗemngal farese taw koye ɗemɗe ngendiije heen min ngabbiti ko heen min ndewi so mi teskiima tan to baŋnge maaro diiwaan mo Madina Gounass yimɓe ɓe adan ɓe ndemanno maaro adan ko duuɓi ɓooyɗi kono ko duuɓi battiniiɗi ɓe ndartini remgol maaro ko tagi ɗum ko yimɓe ɓe so ɓe ndemi maaro ɓe keɓata masiŋaaji duttooji maaro ko nde min jokkondiri e USAID projet maɓɓe biyeteeɗo PCE e ndeer heen noon ɓe mbatti formande min animateur uji amen woni sukaaɓe amen gollooɓe e ndeer yahooɓe e ndeer gese ɓe ɓe porma ɗumen taw ko ɓe mbaɗata ɓe heblooji taw ko heblooji moƴƴi paayodinɗi ko faati e ndema kadi ɓe kolla min laaɓi holɗo min mbawata rewde hamin mbawa wallude remooɓe ɓe haa mbawa heɓde aawdi taw ko aawdi moƴƴiri ɓe kolli min laaɓi holɗo min mbawata rewde min kolla remooɓe ɓe haɓe mbawa rewde e ɗin laaɓi haɓe mbawa heɓde matériel ko ɓe golliri. USAID hino woodi hen fof wona Sénégal tun USAID no jooɗi e leyɗe meɗen Afrique heewde si woni nde fedde golle nde dartinama ko ɗum battinta e gurdam yimɓe ɓe. Eyi ɗum battinat aɗa anndi aduna o leyɗeele ɓamtiiɗe aduna ɗe kala leydi ene waɗi ko wiyetee agence mo ngannduɗaa pour waawa wallidde ɗum leyɗeele ɗe ngannduɗaa ko gonɗe e laawol faade e ɓamtaare walla ko leyɗeele ɗe ngannduɗaa ko leyɗeele doofalɗe woni leyɗeele waasɓe so a yehii hannde o ko wayno France AFD nan toon agence France de développement so a yehii to baŋnge Japon eywa ɓen ene jogii programme mumen so a yehii to Chine jogii programme so a yehii eywa Corée ɓe jogii programme kala agence mon kala leydi ne jogii programme jooni noon Amérique ne ko USAID woni programme maɓɓe USAID ɗo noon USAID ene jeyaa e programme uji ɓurɗi mawnude ballooji eywa population ji e ndeer Afrique ende ko balle mawɗe woni ko arata ko milliard ji woni ko arata ene yetto population ji ɗi ene naftoro no mbimi ni to baŋnge cellal to baŋnge jangde to baŋnge ndema to baŋnge ngaynaaka to baŋnge heblooji fof yimɓe ɓe en naftoro ɗum ɗon noon so tawii finaama suba ko gooto wiyaama ene dartine waɗata ko caɗeele mawɗe ko ɗum battini e hade yimɓe ɓe kadi yiwtude laawol gonngol. Ko laawol honngol woni ngol laawol gonngol? Eyi laabi ɗi ko yimɓe ɓe kadi ma continue jokkondirde e programme uji goɗɗi leyɗeele goɗɗe kono kadi yimɓe ɓe kadi ma duttito e koye mumen kañum enne ƴeewtoo hol peeje mbaawi waɗde haa mbaawa jogitaade koye mumen min puɗɗi won miijooji puɗɗanooɗi e ɗum ɗon déjà kamɓe jaati eɓe kollatnoo min ɗiiɗon laabi yimɓe ɓeen mbaɗata feere haa mbaawa daranaade koye mumen haa teŋti noon e ɗiiɗoo coopérative ɗi ngannduɗaa baɗeteeɗi hannde coopérative ji ɗiɗo ewa gila laamu président Macky Sall jawtuɗo o coopérative ko huunde joginoonde faayida kadi oɗo laamu kesɗo président Diomaye kadi ari kamɓe kadi ɓe kesɗitini ɗum ɓe ngaddi heen anniyaaji maɓɓe mawɗi ɗum waɗi ene jogaa njorto yimɓe ɓe so duttitiima e koye mumen tan ma keɓan koye mumen laabi ɗi ngannduɗaa ɗi ndewata ɓamtaare tawa kadi ene tuugni e koye mumen so tawii Allah newni ɗum waawi heɓaade ko ɗum bom ɓuri jogaade battane
nde tawno neɗɗo o kadi so tawi aɗa yiggane keeci ma an kadi il faut jiggana hoore maɗa reedu. Amadou Tidiane Talla mi yettima sanne, a jarama.